Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti e windande men hande Dental Dina TV nani ha mo jeeno ko jiɗa jeede heno jata ko YouTube binda Dental Dina TV jeeɗa he mbaɗa abonné. Hande windande men wattore 25 eɗen janga ko wiyete Nuna Rak. Ay Nuna Rak on jangguine mima rak. Hande ko Nuna Rak to ko mima rak ɗo ko Nuna Rak. So adima noon e bindol wiyete ko juburu na. Hakkunde bindol ko juburu na. So woni sara bindol noon ko ɗo wiyete Nuna Rak. Alama wondi hay goto Nuna Rak. Wadde ko nanɗa hen ko juburu na tan woodi e Nuna Rak. Joni noon so adima e bindol ko yowani. Hakkunde bindol ko yowani. Sara bindol ko yowani. So sernima alama wondi hay goto ko yowani. Ittani ko hunde wotere ko hata ganda deftere nde so a yini wayni ko juburu na. So waɗi ni hakkunde ko juburu na. Ayino wayni ne woni sara bindol wonti Nuna Rak. Alama wondi hay goto Nuna Rak. On paami ɗo. Bismillah jangen. Windande 25 ɓiire eɗen janga ko wiyete Nuna Rak e mbadiji muɗum. On jiiɗo so wayni ko juburu na. Hakkunde bindol juburu na. Sara bindol Nuna Rak. Alama wondi hay goto Nuna Rak. On jii Pulaar nani na mawɗo na tokoso. On jiide wadde ɗum woni na juburu na e ko na mbiɗa. Juburu na ko na mbiɗa ay. Nuna Rak. Nuna Rak. Wadde woton ko juburu na tan e Nuna Rak. Ala ko janguɗa so a juburu na Nuna Rak. Ɗo ko so adima hakkunde. Ɗo ko sara e so serndima. Qur'an o dow ha less ɗum tan jangate hen. Ma woni juburu na ari so adima. Ma woni juburu na wona hakkunde. Ma woni Nuna Rak sara bindol walla Nuna Rak alama wondi. Ari arde. Ƴettu kuɗol ma e carnet ma mbañirta ɗum ɗon janga ɗum ɗigga. Windande 25 ɓiire he ala ko janguɗa hen so wona Nuna Rak. Juburu na so adima ko ni wayata. So hakkunde bindol ko juburu na wiyete. So adima yo wiye juburu na. Hakkunde bindol yo wiye juburu na. So woni sara bindol walla alama wondi hay goto inde nde wiyete ko Nuna Rak. Nuna Rak. Ɗo e ɗo nandi so adima ko juburu na. Hakkunde bindol ko juburu na. Ɗo e ɗo kadi nandi so woni sara bindol ko Nuna Rak. Alama wondi hay goto Nuna Rak. On paami ɗo moƴƴi de na mawɗo e na tokkoso Pulaar. Ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañi ɗon jangon ɗigga. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, yo Allah won gondinere bowal. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama wassalam.